بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فأخذ السيل بقدر ذلك ومما تولد فلم يرد إلى متى يزبد من مصر ذلك كذب الله والباطل فما أصدره ويزقب الجمال وأما من الناس فمكث ذلك ذلك كذب الله والأمثال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سكرابي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن دركنا السورة والرعد كينيا إن أمة إجومرا ويأتا أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله على الأمثال. جومراو مدن في مثال حقنا غوغا إفوري حقنا مثال كنفة بي آدم إكترة بي آدم كنجم ودي مثال آية كاكوي أتا ويأنزل جومراو فية مثاله جومراو فية مثاله من در مثال لهم الله فدي مثاله موي أنزل من السماء ماء موي مثالي مجبنا انديام دغدو علي وي مجبنا مثالي انديام ماكو دغدو أنزل مجبني من السماء دغ أسماء ماء انديام طبعا nden mo wi fasalat awdiya ndiyam ɗam to ɗam tappi wala sako ɗam tallay to ɗam talli ndiyam to talli ɗam tefay juggi ɗam tefay lowi ɗam tefay lambatuji ɗam tefay maaje ɗam tefay enta e ko yanti fu ndiyam tefay ton dogga kanjum wiyete misali fasalat awdiyatun ndiyam ɗam sey ɗam dogginirgol har ɗam nasti juggi ko maayo misali kanjum wiyete fasalat awdiyatun biqadariha onon alaraba en mini dokkoyam hakkilo ngam onon goddude fasalat awdiyatun biqadariha juggi ndiyam toɓam hokki juggi ko maaje misali ndiyam e dogga nder ɗon to ndiyam toɓi har ɗam doggi e dow leddi hokkiti juggi e maaje fasalat awdiyatun biqadariha juggol ngol ko maayo ngon deydey no ngol foti non ndiyam ɗam hokkingol on kepti deydey no maayo ngol foti e deydey no juggol ngol foti
e deydeyno dogginirgol ngol foti non toɓanɗam hokki toɓam tallam ɗam ɓuray sembe mayo ngol ɗam ɓuray sembe juggol ngol ɗam ɓuray sembe dallol ngol nam kanjum woni misali fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala assaylu zabadan rabiya fahtamala assaylu seylati dogginirgol ngol ko maayo ngon ko juggo ngon ko dallol ngol fahtamala assaylu zabadan woodi nguufo ndiyam to doggi maayo en jiyata nguufo e maayo nguufo ko kanko wiyete zabadan kadabakoji ndiyam ɗam yaala ɗo ɗam yaala ɗum ɗam hoosa ɗum waddata nguufo kon wara talla ngiya dow maayo ko dow juggol ngiya nguufo to kanjum wiyete misali ɗum fuu misalu Allah watta no ɓiɓɓe adama en keftirta nufi ko jawmirawo nufortoɓe fahtamala saylu zabada rabiya nguufo kon sey ko ƴefti ko ɗuuɗi wa mimma ɗo ka misalu en kefti mo wi kadi bo wa mimma yuqiduna alayhi fi nnar bano koca nder ƴarnoɓe kangeje misali ko ƴarnoɓe charle wato shardi to ɗo ɓe ƴarni ɗum dole ɓe ƴarne dow hiite to ɗum ƴarni ndiyam laati hiite nge to nge ƴarni kanjere ko ƴarni shardi labud ndi ƴaare ndi warta ba ndiyam woodi ko fa'ata dow woodi bo ko fa'ata less to sey jawmirawo wi yuqiduna alayhi fi nnar ibtigaa hilyatin aw mata'in zabadun mislu woodi ko fa'ata dow kam ɗum tuundi waɗoɓe ƴarnoɓe misali shardi wala haaje tuundi misali wato shardi ko bo kanjeri aa jippotode less ndin woni aslu nonna jippotode less ndin woni aslu ndi jawmirawo dow bo ɗum nguufe na ɗum nafay to kanjum wiyete jawmirawo hokkata mo wi kazalika yadribu llahu alhaqa walbatil ni jawmirawo firta misalu gonga entare fewre ko tabitinta fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an to ma nguufo maayo ngiɗen ko nguufo juggol ko nguufo dallol tallowol nguufo kon to en ngari juggol en ñaɗay ndiyam nguufo kon marɗen haajena ko bo ndiyam to en ngi en ƴoogay ndiyam ɗam to en ngi nguufo kama se ngaɗen ni ƴiiƴe wato misali wato ndiyam ɗam marɗen haaje fa amma zabadu nguufo kon tokkoyata hendu hoosata ko bo juggol ngol talla yaha talla nguufo kon toon e dottiwa ngam fuu e tuundiwa ngam fuu yaha talla nga feere wala marɗo haaje misali wato nguufo ko bo misali wato tuundi juggol ko tuundi maayo ndiyam ɗam marɗen haaje to kanjum wiyete wa amma ma yanfa'u nnas ndiyam ɗam fa'ata downa ko bo nguufo kon fa'ata dow ndiyam ɗam fa'ata less nguufo fa'ata dow to ndiyam nafata ɓi adama e juggol ko e maayo kanjum jawmirawo wiyata wa amma ma yanfa'u nnas ko nafata ɓiɓɓe adama en fa yamkusu fil ardi kanjum tabitoto e leddi kazalika yadribu llahu al amthal ni jawmirawo misali fiyanta misali jeyaɓe muɗum misalu ɗum wonko keftuɗa jawmirawo ɗon mari misali wato misalu ngam keften to en gondi e laaɓɓe en gondi bo eɓe laaɓa ɓiɓɓe aɓe fuu bo ɓe ɓiɓɓe adama en to laatake ɓi adama ɓernde mum jalni ɗum kuuɗe mum boɗɗe wo'ini jikku muɗum ɓernde mum laamde misali wato hewti mo yiɗama hakkude jama'are to enen laaɓɗum e laaɓɗo e kuucitanɗo Allah e laaɓɗo jikku hanko diinal islam mari haaje hanko kala geeto fuu mari haaje na torrowo na ño'owo na kawrowo na bonnowo na ko nandi e majum e fuu bo ɓe ɓiɓɓe adama en to ni misalu jawmirawo hollata ene nder alqur'ana lillazina ɓen ɗon nam
للذين بندون استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد. للذين لا تيب بندون استجابوا نوتني بجوم راو كوية إدو دم دي النبوين كم بيبي برجرتاك سنا الحسنى الجنة إنجيدا حسنى فودم الجنة وندا والذين كم بغني لم يستجيبوا بنوتناكي النبوين بونا بنوتناكي بو القرآن كم بغني لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به تبن جارا ملاهرة ملائكة إنغري أجل مبوري هوشي ينكيج مبه فاري مبه لاهرة تبن جيكو جومرا وتادني به إلاهرة ولا كو حدث بناتك عذابك كوبن دوك كيفو حكما كوبن جادي لاهرة سيلبو مبه دنيو kanjum ko ɓe dokkay duniyaru ndu ɓe dokka ndu harba maru ɗiɗi wala ɓe sotata ko hoore maɓɓe daga azaba Allah hakkuma wala ko ɓe jaadi e lahira ko ɓe mari to kanjum ulaika kamɓe goni lahum su'ul hisab jawmirawo yengitay ɓe nangitay ɓe ƴamtay ɓe wala bo ko ɓe jaboro e majum kala ko ɓe gatta fuu windama Allah sheydake wa ma'wahum wartorde maɓɓe woni jahannamu hiite ngeɗo latinge jahannam wa bi'sal mihad misali hotorde hallunde e we'itto hallungo wonani heferɓe fewnuɓe annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam afaman ya'lam afaman ya'lamu bi andana annama unzila ilayka min rabbika alhaq Abu Jahal en e heferɓe makka en e fewnoɓe ma e shekoɓe annabon kakumaɗa afaman ya'lamu bi andana annama unzila ilayka min rabbika alhaqu ɓe andano ko min jippinanma alqur'ana ngal min janganma alqur'ana ngal min bo misali min banginanma ko ngal sawi nden bo ganginanɗagal ummatore maɗa ɓe gonduɗa har waroɓe daga yaasi makka nananoɓe ma to kanjum woni misali afaman ya'lamu bi andana annama unzila ilayka jawmirawo jippini faki e maɗa ay min rabbika daga jawma alhaqu gonga kaka waranima kanka bo mbiyata kaman huwa a'ma bano bumɗo non jawmi bano kosha latiɗo misali neɗɗo mo yiyata sey mbiyamo fawɗo sey mo faaɗo sey mbiyamo fawɗo mo na igga wumɓe julɓe Allah ma ɓe goɓɓe ɓuri ko ɓe basira amma bumɗo kefeero hañum bumdam e dow bumdam amma wumɓe julɓe Allah kamɓe wala ko waɗi ɓe basira marɗo gite ma waɗaɓe basira to na miskanjum jawmirawo wiyata innama yatazakkaru ulul albab ko dalila ngamma ɓe ngoodi imanu nder ɓerɗe maɓɓe ɓe faami e gonɗinki annabijo nder maɓɓe innama yatazakkaru ulul albab way misali innama yatazakkaru gazirteɗo e alqur'ana hutinere alqur'ana ɗum jawmiraɓe hakkilo e jawmiraɓe ɓerɗe shahiɗe kamɓe notanto annabon ka ko annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam allazina yufuna bi ahdillahi allazina latiɓe ɓen noon yufuna bi ahdillahi huɓɓinoɓe alkawal huɓɓinowo alkawal ɓe fistata bo alkawal ngal ɓe ngaada ɗum ngale fuu ngal duniya hakkoma alkawal ngal ngaaduɗa e Allah daga nder reedu inna daga ñande bo mo taguma e dow misali a waranemo duniya ndewamo to kanjum misali allazina ɓen ɗon julɓe Allah tokkiɓe ma nuɗɗinɓe ma yufuna ɓe kebbina bi ahdillahi alkawal ngal ɓe ngaadi e Allah e ngal ɓe ngaadi e jiyaɓe Allah wala yanquduna almisaq ay wala kaɓe ngaadata misali wato ɓe fista muminijo hañum andiri misali en taari alkawal
kanjum annabijo men sallallahu alaihi wasallama mo wi kuɓɓinoɓe alkawal jawmirawo huɓɓinanayɓe alkawal maɓɓe ñande dargal luutoɓe alkawal e duniya ɓe ngala alkawal e jawmirawo ñande dargal allah reenu en wallazina yasiruna ma amara allah والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين بنتون يصلون جوكوبي وإتنوبي بوشنانوبي ما أمر الله به أن يوصل ɗum ko jawmirawo umri to ɗum taƴe wato jokkotirki hakkunde en ɗam laatiɗam misali hakkunde julɗo allah e julɗo allah ko hakkunde ɓi adama e nasaba muɗum taƴuɗo en ɗam hakkunde ƴiƴam e ƴiƴam e hakkunde misali nasaba e nasaba allah taƴe hakkunde maako e mo ɓuri yikki ñande dargal ni annabijo mouhammadou wiiri ka ko sobaɓe kawruɗa ko dewerɗiraɓe kawruɗa ko gorko e debbo kawruɗa ko inna e ɓiɗɗo ko baaba e ɓiɗɗo kawruɗa kenduɗaɓe ɓe garti ko moye narra e bandum allah sey hawrima hakkude maɗa en taari mo ɓurɗa yikki ñande dargal mouhammadou rasulullahi kam noon wi sallallah alih wa sallama to kanjum woni misali kanjum woni wallazina ɓen ɗon yasiluna jokkoɓe wo'itinoɓe ma amara llahu ɗum ko jawmirawo umri an yusala ko jokke ay jawmirawo wi ɗum jokkindira en ɗam hakkude ɓi la ilaha illallahu e nuɗɗinɗo annabijo mouhammadou sallah sallama non bo jawmirawo wi misali wato ɗum jawmirawo wi ndente hakkude en ɗam moɗon e hakkude nasabaku moɗon e hakkude sobaku moɗon e hakkude misali en ɗam kolloton hakkude mon onon mumini en ko da ƴiƴam hawta e on wa yakhshawna rabbahum e on kula nangitande jawmirawo ñande maayo ton ko ñande kotan ɗon mo wa yakhafuna kuloɓe su alhisab ko wiyete su alhisab nangitande hallude ñande dargal to kamɓe mbo'itinta ko jawmirawo umrata wallazina sabaru والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار والذين بنتون صبروا مي دنيا ابتغاء وجه ربهم نادي بكلي ودي بمني نابو مثالي قدم ودي بمني ngam Allah manti muyɓe ngam bo Allah darwani misali muyɗo fuu e jipporde e mbar jaari ko yitere meeɗa yiiki ko nowru meeɗa e nanki ko ɓernde meeɗa e numuki ɗum fuu ɗum ɗon heedi haro Allah ɗon reenuma to kanjum wallazina ɓen ɗon sabaru ay muyɓe e duniya ibtigaa wajhi rabbihim ngamma misali tammanaki mbar jaari jawmirawo wa aqamu salata ɓe kakkilani julɗe maɓɓe wa anfaqu ɓe dokkitiri mimma razaqnahum ɗum ko jawmirawo riskini ɓe kooshi ɓe gidi ɓe balliti ɓe ngala ɗum ɗume fuu ko Allah marnuma sirran e suuɗi wa alaniyatan e wangi ɗum fuu ɗiɗi ɓe gaɗi to kanjum woni wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqba ddar kanjum jawmirawo wiyata kamɓe kam ay jawmirawo heelanayɓe ko halli fuu e nder gurdam maɓɓe ngamma mboɗenga nga ɓe ardiri ngaɗo e nder gurdam maɓɓe to kamɓe goni hotorde wonde renata ɓe ñande dargal jannatu جنات عدن الله نسن إن يدخلونها جنات الجنة مثالي الجنة جويتتي أما الجنة كان كوني جنات عدن ندر الجنة بردي نعمة ندر مثال الجنة يدخلونها النسي الجنة كان يا جابني بالنبي محمد يا نؤمن بالله إلا دمودم يدخلون النسي كنجم وني الجنة كان ومن صلح
e ko wo'itini e nder zurriyaji moɗon e ko wooɗi e nder nasabaji moɗon fuɗɗu daga babaji en moɗon e mamaji en moɗon wa azwajihim e rewɓeji moɗon wa zurriyatihim e daygol moɗon wal malaikatu malaika en jaɓɓoto on nanina no ɓe jaɓɓorto on nder aljanna kala ko wooɗi fuu kala ko huucitini goonga fuu ɗon nder misali ko ɓe malaika en jaɓɓoto dow dammuɗe aljanna eɓe dari eɓe ndena on kanjum woni misali wal malaikatu malaika en jawmirawo yadkhuluna eɓe mbiya yadkhuluna alayhim min kulli bab malaika en eɓe natinana on eɓe natina on misali kala dammugal fuu nder dammuɗe aljanna to kanjum malaika en jaɓɓoro on salamun kisdam e dow moɗon salamun alaykum kisdam jawmirawo e dow moɗon ya onon salihi en tokkiɓe annabu en Allah bima sabartum e ko giɗon e duniya e ko nanɗon e duniya e ko muyɗon e duniya on muñani ɗum dow lawol annabijo Allah gonɗon har Allah laamiɗo wartiri on aljanna hande kay on jaɓɓama ɗum fuu ngamma muñal moɗon sodani on aljannaji moɗon to fanima uqbaddar madalla e hotorde muminijo madalla bo e muñal ngal muñani duniya har jawmirawo war jorimo misali e wuro foftinde wala ba mago e nder aljanna wala ba mago e lahira wallazina yanquduna ahda allahi والذين بندون لاتي ينقضون فيستو بأحد الله الكوال الله من بعد ميثاقه باون كبوتري الله ولا ان او اوري ادولا والنبي جو الله ادولا والغوغا اروايمو ايو سنتا ادو هود فوكو جومرا عمري ادو دمغال النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم ويقطعون ينقضون أحد الله ودي وبو فيستو بالكوال قال بنغادي الله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل بيا جوكو بأندل جوكو بأندم انت رنت توبه حقو ده mo enɗiɗa e enɗiɗo ma ɗum moye fuu sawa nder nasaba mo woni ko mo sobajo ko nder fattude mo woni ko fellere kuugal mon go'o ko mo keddo ma ɗum moye fuu e nder mumini en e keɓɗamo fuu e jiiduɗa e maako fuu to a rentake enɗam hakkude ma e maako aljanna nassata a taƴi enɗam hakkude wane e wane ko ɗum moye ɗon bo nan ko Allah wiyamma Allah laamiɗo rena enen fuu men nane ko Allah wiyani ɓe wa yufsiduna fil ardi kanjum woni wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala eɓe taytaytira enɗamji hakkude dayraɓe hakkude gondaɓe e hakkude kuudeteɓe e hakkude keddiraɓe e hakkude misali joddiɓe fellere hoore woɓɓe bo ngala ko mari sey noon wa yufsiduna eɓe bonnita enɗamji ɗi jawmirawo jokkindiri kamɓe bo eɓe kendaɗi eɓe feetaɗi to kamɓe goni ulaika lahumul la'natu laanore jawmirawo ɗon dow maɓɓe e tikkere muɗum walahum su'u dar wartorde hallude bo renata ɓe e nder jahannam kanjum wiyete walahum su'u dar Allah reenu en Allah reenu en Allah reena enen fuu meɗen Allah haɗen bo nassanaki iri ɗiɗo nam ɓe jawmirawo darnini bo Allah tuubinɓe Allahu yabsutu الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع الله جومرا وتقدم يا النبي محمد جبران مع القرآن صلى الله عليه وسلم الله هنكون جومرا ويبسط الرزق الله جبران تأو الرزق جمودن الله بو مثالي وإتن تأو الرزق جمودن Allah bo riskinta liman yasha'u mumumuyi wa yaqdir muhoddiramma bo mo heramma risku ma no foti no gatta fu
atefata risku har sal toɗa misali no jawmirawo jo'inan ma heɓay ko awon tefaruna a salta ko misali wato no jawmirawo taƴamma keɓata e gurdam maɗa no josirɗa fuu Allah waɗa an woni mbodindiɗo inde mare ɗume moɗari aywa aykin kasala to ɗon bo ko Allah windanma fuu sey wari tawima a heeɓi ɗum no josirɗa terko fuu wala ma ba terɗe amin kam e yosiki to kanjum woni wa farihu bil hayati dunya wa farihu e on seytiri bil hayati e gurdam ɗam duniya wama al hayatu dunya fil akhirati illa mata' gurdam duniya kam na ɗum ko ɗume ya nuɗɗinɓe annabijo muhammadu sallallah alih sallam gurdam duniya kay gurdam duniya lahira ɓuri ɗam duniya gurdam duniya no ɗam weliri fuu no ɗam juutiri fuu no ɗam neminiri fuu e ñandere wonde a hokkitiɗam ɓaawo nden bo no ngaruɗa ɗam fuu jawmirawo ƴamtete no ngaruɗa ɗam ko keɓɗa fuu jawmirawo ƴamtete no keɓruɗa ɗum kala laawol ngol tokkirɗa keɓɗa ɗum fuu la tusalunna yawma idin ani naim wala nemayel ngel jawmirawo accatama ngel mo ƴamtayima to laatake nemayel ngel ɗo nder yardu e maako to mo yaafoma to laatake bo woodi ni e ni woodi zata lemini wa zata shimali woodi fa'ani gartani to kanjum ton bo wala shuwa wama alhayatu dunya fil akhirati illa mata' misali gurdam duniya ɗam dumatako gurdam lahira kanjam taboto risku lahira kanjum misali woni risku ɗum jokkitir ɗum misali wato ɗum taƴata duumi ɗum e maɗa to Allah lamiɗo to wari riski gi en duniya riskina en risku ɗum mo yangitirta en ɗum e dow laawol gonga maako e dow bo laawol misali ngol mo daginani ummatore annabijo muhammadu Allah bo haɗen misali e ko jawmirawo harmini fuu e nder riskuji barka annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu allazina kafaru heferɓe min ɗon nana eɓe mbima yalulaɗo Allah lawla unzila alayhi ayatun min rabbi way annabojo o kam mo waddatana mu'jiza gokka min gi'anamo bano annabi Musa woodi sawru annabi Isa woodi ɗi muɗum firni ɗume waɗi ɗume yeɗinimo ɗiɗi fuumaji nden Muhammadu amma gadda min giya kamɓe heferɓe ɓe gartiri mu'jiza bano gasa ewa bano gasa ni ɗum warte tunda annabi Musa ma waɗi kaza Isa ma waɗi kaza to amma annabijo waɗina kaza ay na ɗum baje koli mu'jizaji hakkuɓe na ɗum noon mu'jiza tayi mu'jiza wangi na e yiddi annabojo nden annabojo bo jotta ko wiya ko tsiya ko gani zan nuna muku mu'jiza Allah ya bani annabojo wiyata ne an ɓe walo en Allah ɓe mbi annabo en ɗon semta holluke mu'jiza bano debbo semtata ƴiƴam muɗum ngam ma ɓe semtoɓe ɓe giɗa ruuba ɓe giɗa bo ɓe gaɗe ka wiki ngwane kaza e ɗum mana ɓe yesso jama'are ta yi ɓe gangini mu'jiza ni to ngam ma ɓiɓɓe adama en nuɗɗina ɓe ɗon dow diidol keferaku maza ɓe sopto daga keferaku ɓe ngara ɓe nuɗɗina kanjum woni ɓe kollata mu'jiza ngam Allah nuɗɗine mu'jiza kamma ɗum yanayi goɗɗum e nder noddanki Allah jeyaɓe muɗum ni ɓe gartiri mu'jiza to heɓɓe heferɓe makka se ɓe mbi way to annabojo on mo gonga hankoma mo holla mu'jiza ni iri mu'jiza Musa e Isa to na non lawla unzila alayhi ayatun min rabbi wala na misali wato kaye fo goɗɗum ko mu'jiza gokka ka jippanomo daga jawmi ko min gi'ana ka to aɗa annabijo jabora ɓe mbiyaɓe inna allaha yudillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab way inna allaha jawmirawo to har sey on kollama mu'jiza da lismon to kadin Allah majjini on ni Allah jaboriɓe
أبو بكر هي معجزة نعم أبو بكر هي معجزة ده الاسمي معجزة كي أبو بكر هي لا عمر بن الخطاب على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم نعم النبي الهادي والمبعوث رحمة للعالمين الذي ختم الله تعالى به النبوة وأكرمه الله تعالى بخاتمة الرسالة اللهم صل وسلم وزد وبارك وشرف وأنعم عليه وعلى أهل بيته وعلى سائر أهل بيته والتابعين والصحابة وعن الأولياء والمؤمنين والمتقين والمستمسكين بالعروة الوثقى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سكرا بمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته النبي من صلى الله عليه وسلم إمبينو جومرا ورزقني مؤجود الدابي إن إني سعد بن معاذ كينيا نمو حلفي النبي من صلى الله عليه وسلم nden woodi mo lulaɗo Allah ummi daga makka mo wi yahan yimɓe madina janganaɓe alqur'ana janginanaɓe alqur'ana janginteɓe alqur'ana ɓe ɗum warɓe ƴamɓe annabijo Allah e makka e dow ɗum anna min nanata habar e keddiraɓe amin jawmirawo luloway goɗɗo luldiray ɗum e annabon kako timminira ɗum annabon kako ɗum anna min nani e ɗum wi'aka annabijo men sallallahu alaihi wa sallama mo wi min timminira annabon kako wala annabojo warata ɓawo am kala nodditoɗo annabojo fuu ɓawo am mo nodditake fewre ma kana muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasul allahi wa khatima annabiyina wa kana allahu bi kulli shay'in alima jeweego ɓe ngari ɓe kalfinake lulaɗo allah ɓe kalfinake halfinande naway min kalfinake ha min dara kadi bo ko feɓoto ɓawo na bo min kalfinake amma min suuɗe halfinande amen na iri noon min kalfinake min jaahi min gadda bo ko halfintowoma kadi bo ɗum kamɓe jeweego e hitande yalti ɓe garti kamɓe 12 nde ɓe garti kamɓe 12 hitande tatawre ɓe garti kamɓe 73 ɗum wiyete kalfinake halfinande nde ɓe jahata ɓe nodditana annabijo Allah garowo halfinowomo nde ɓe garti kamɓe 73 hitande tatawre ɓe mbi lulaɗo Allah hokkina min goɗɗo yaha jangana min alqur'ana janginana min alqur'ana lulaɗo Allah wi Mus'ab ibn Umair moɗon na sey annabijo sallama ƴamimo ɓe mbi moɗon mo wi a wurtoto dillida e maɓɓe jaha janginaɓe alqur'ana Mus'ab ibn Umair duuɓi mako salaki 20 yoki 22 ɗum sukajo dursuɗo alqur'ana e wakkatiyel ngel wala ko jippi e dow lulaɗo Allah ɗum bo hunjakino wala bo ko annabijo Allah hitorto e makka ɗum komo anda wala bo siyasa Allah e siyasa lulaɗo Allah ka ardini e dow jeyaɓe Allah ngam ɓe jaɓa dina ngam mumini en jogo dow misali wato kandal Allah e lulaɗo muɗum ɗum Mus'ab ibn Umair anda Mus'ab ibn Umair ɗum laati futtinan ɗo annabijo Allah yitira mun haamidura mo mi anda mo mi heɓta mo omtan ɗo annabijo Allah ɓernde muɗum haami joƴƴina mo ngam mi nande e maako koɗa ñandere wonde min gonda ɗum halfinande nde wala seko ɗum halfinande nde wala wattitaki ɗum halfinande nde wala ko wonnata nde Mus'ab ibn Umair mo wi ay ha mi waɗa shawara
mo wi'ay ha mi timmina shiri ɗo ko wakkatiyel kaza mo wi nde ɓe gurtotoɓe kotal lulaɗo Allah annabijo Allah wi janngo ko faɓɓi janngo o wi min dillida e maɓɓe Mus'ab ibn Umayr woodi inna on sakitake nastuki diina Mus'ab ɓiɗɗo on mo artimo nasti diina Mus'ab ibn Umayr yehi tawi inna muɗum mo wi rasulullahi liliyam madina mi yaha to sobaɓe maako mi ekkitina ɓe mi janginana ɓe ɗum ko ɗum jippinanimo Mus'ab ibn Umayr mo wi inna maɗa accata tokkotoɗa Muhammadu ashe Mus'ab ibn Umayr mo ɗon andi ko annabijo wi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa malihi wan nasi ajma'in wala imanu tabbitoto e nder ɓernde neɗɗo sey ardini annabijo Allah e dow ndu fuu maaru ko ɗum moye annabijo woni yesso ma to laatake alaqa ma hakkunde ma e goɗɗo to annabijo Allah ko bo ngam shani annabijo Allah hawti on to ɗum Mus'ab ibn Umayr dillide e maɓɓe mo jippi Madina mo jippi haro goɗɗo wiyete Usayd ibn Hudayr kadin mo wari janginanki yimɓe Madina alqur'ana mo jippinɗo mo wakkatiyel gotel dursi alqur'ana Mus'ab a wari janginki yimɓe Madina alqur'ana amma wala gaɗɗo on famuki alqur'ana ngamma nde jooɗi fuu nde nastoyi fuu wiyam ko ɗum jippinani on no mi dursa ɗum mi fama ɗum nden mo wi Mus'ab woodi goɗɗo wiyete Sa'd ibn Ubada nden woodi woɓɓe ɗuɓɓe nder Madina e nodde maɓe to ɓe nasti diina Madina fo nasti diina Usayd o intare Abul Haytham ibn Tayhan kamɓe koshi yaɗaki diina annabijo Allah e Madina amma sahabu en Madina ɓe nde annabijo Allah yi meɗam maɓɓe nde annabijo Allah yi goga maɓɓe annabijo Allah mo wi min e ansarin ko en bani min gontiri se mo sappi sappordu mako e tokku sappordu mako mo wi ni min gontiri e aljanna mo wi neɗɗo fuu wolwi e dow ansarin ko en e dow ko woɗa mo tefta jipporde mako nder hiite jahannam mo wi neɗɗo fuu wolwani ansarin ko en dow ko woɗa mettinani ɓe mo wi la yuhibbuni annabijo Allah wiyata ka mo wi la yuhibbu l ansaru illa mu'min wala yubghiduhum illa munafiq iri haalawol ngol mo wi e dow Seydina Ali kamngol mo wi e dow ansarin ko en mo wi wala giɗowo ansarin ko en se muminijo wala bo misali gañowoɓe se munafukijo to ni annabijo Allah hawtata en ɗam imanu mako mo jokka ɗam mo waadi e garojam ɓawo yonki mako ko waɗi annabijo Allah wiyata wala mo giɗeten ba mako ngamma anden e koshuɗen diina meɗen anden e koshuɗen yidde meɗen anden e koshuɗen enɗam meɗen anden bo no tokkortoɗen annabojo meɗen ngam wala mo tokkotoɗen kanditoɗen ɓoshidoɗen ba annabijo men mo jawmirawo nilani en dole mo hawta hoore mako daga emo foofi mo acca konngol ko da waroɓe ɓawo mako ɓe nani konngol ngol ɓe sonotiro e yonki mako e ɓernde mako e yaake mako e annabon kako ngam imanu yaada daga ɓe zamanu mako e garoɓe ɓawo mako ansarin ko en bona ansarin ko en kamɓe balli diina islama ansarin ko en kamɓe yimɓe fewni lulaɗo Allah kamɓe bo misali wato ɓe gonɗini lulaɗo Allah ansarin ko en woni makka wurtini lulaɗo Allah ansarin ko en bo jaɓɓaki annabijo Allah ansarin ko en wi misali laati neɗɗo fo wi joƴƴini kafahe muɗum wi wurtata ko wallata annabijo Allah kono e heferɓe ansarin ko en ɓe kooshi alkawal nan alkawal ngal ɓe kooshi ɓe mbi ya rasulallah wallahi min mbawi kono wallahi min ngala misali seko ko kulol e dow kono ya rasulallah min nuɗɗinima min kalfinakema halfinande nde min kalfinima ɗum halfinande waade wato min
kalfina kema wato min sottata lesɗowji maɗa sey ñande janaiza amin waɗi ɗum halfinande nde wala yatirki gaɗa ɗum halfinande laatire misali konuɗoma fuu minon bo min ballate ya annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min ballate ɓurino min ballir yonki amin min ballate ɓurino min ballirta ɓiɓɓe amin min ballirte dow ɓurino min ballirta rewɓe amin min ballirte ɓurino min ballirta jawli amin min durete min karete min ɗoftete kala joƴƴinɗo min fuu min jotta ko seto min gi'a joɗake iri halfinande nde ɓe kalfini annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Sa'd ibn Mu'az meɗen mo Kenya mo ɗon nder maɓɓe Sa'd ibn Mu'az halfinande nde maati ɓaddu mako halfinande nde yari keñal ɓernde mako kanjum waɗi ñande mo soyti mala'ikajo 70 jippi janaiza mako mala'ikajo jippi ɓe meeɗayi memuki leddi ɓe meeɗayi ɓe jaala leddi Jibrila gayyoyi ɓe wardi e maɓɓe ngam ɓe daro janaiza sayyiduna Sa'd ibn Mu'az annabijo Allah makara Mu'az ni e hoore kooli mako mo memiri ɗum nden mo ɗoftay annabijo Allah mo ɗoftay Sa'd ibn Mu'az e yenande mako dow hoore kooli mako mo tokkorto e mo yaaba ɓe mbi ko waɗi nulaɗo Allah mo wi mala'ika en heewi fellere nden wala e jaaɓay mi yiɗa mi waɗa konngol am dow kooli mala'ika en ko dow misali wato teppere mala'ika en oɗo mo mala'ikajo na mo mala'ikajo oɗo mo annabojo na mo annabojo la bal ɗum gonɗinɗo annabojo Allah والذي جاء بالصدق وصدق به مودون در صدقوا برسول الله صلى الله عليه وسلم تو دمودé don omti ala inna fi ayyami dahrikum lanafahat dammude don omti dammude wala dammugal mabbani julbe Allah sey dey salido nasirkingal wala ma bandir lewru men dudo Allah lamido fertani jiyabe mun yeso mudum Allah lamido misali mabbitani jiyabe mudum dammude hinno e dammude yafuye e dammude yarduye wala dammugal mabbete sey nyande juldandu dari nder lewru ndu sukabe e mawbe dotti en e worbe e rewbe e yebbe e fu mabbe ko moy don tefana hoore mudum gedal nyande dum wi'ata dum da gedal mangal gadda e duniya nder lewru men ndu wala Allah jawmirawo jippinantama yarduye goddum gam dari bernde ma dari tidal ma dari yake mada jawmirawo shaydano malaika en shayda wala shayda gada ma ka wadika shayda ne odo mi yeftani mo tikkere am to ma wodi no to wala bo mi jippinani mo yarduya mi hinnoyam wala mi yeftata dum ha yawmal qiyamati ha abada nder lawru ndu ɗuɓɓe ndotake dongle mun en yeeso Allah e yeeso yardude Allah Allah waɗi mala'ika en rimɗini ɗuɓɓe daga hiite lahira nagam goɗɗum ɓe gaɗi ɓe ɗowtake ɓe ndentake kamɓe goni misali jagganoɓe lahira maɓɓe nder lewru ndu ta e juto bo nululaɗo Allah wi gotel fa 70 mindantaɗa woɓɓe bo na 70 woɓɓe bo ɓuuri 70 daga 70 yokkite meɗɗe 9 Allah e sowamma kugal woni ngal maɗa sowki boki Allah wiyata malaka en sowaneɓe to ummatore annabijo min sallallahu alaihi wasallam nyalɗe ɗen ɗe ɗon dilla 12 jango 13 nonna ko jango 14 jango 14 ni ɗandu timma jango 14 to laatake jango 14 duɓatake du hendereta ndare ko sali ba majum lutti ko bo ɓil ñandere woore to ba majum lutti ko ɓuur ñandere woore ndar ko sali kam ko gadda den hande bo no gonanɗa ko lutti bo niya ɗume gadda amma bano inna julɓe Allah sayyida Aisha wi'ata to lewru ndu wari annabi jalla don taado keshi mum ay wada niyya mun ay sembidina yake mako nagam goddum na bar jari gondi mu darwanta hoore mako mo bila e do bar jari annabon kako la Allah on yiyanamo na dum annabojo josdo Allah on yiyanamo na dum annabijo giddo loydi Allah on yiyanamo na dum annabijo merejo Allah on yiyanamo na dum annabijo bedditido dum annabo
annabojo ɓurɗo annabo en fuu tiiɗal e dow laawol Allah annabojo ɓurɗo jeyaɓe Allah fuu tiiɗal e dow ibada Allah annabojo gaɗanowo Allah ngam maggaroɓe ɓaawo maako jaakomo jakanomo e kuuɗe maako jakanomo e jande maako jakanomo e julɗe maako jakanomo e dewe maako jakanomo e ɗabi'aji maako ɗiɗi fuu mo sakkinantake ko gotel annabijo on ko shuɗa fuu a tawraymo e majum sey mo wiyata tashabbahu in lam takunu misla nandidine to en gartayi ba maako ma wane men garten ba annabijo Allah amma mo ɗalani en ibadaji ɗi ngam nandidinki e gurnam maako bismillahi rrahmani rrahim laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju allaha wal yawma al akhira wa dhakara allaha kathira gurdam lulaɗo Allah ɗam innirteɗam komo wanno enen bo en innay ɗam ɗam laato jangirde e meɗen ɓaawo a janganama ko ɓaawo a jangi wala ko woni dow maɗa sey nandidinki ɗum ko janguɗa ko ɗum ko janganeɗa ɗum wiyete misali ummatun laati ummatore laatinde hayra ummatin ukhrijat linnas ummatore yahudu nde janganama nde wiinde salake jawmirawo wi anayi annabijo Allah e dow yahudon ko en gontiri wa qalu sami'na wa asayna amma ummatore lulaɗo Allah wa qalu sami'na wa ata'na Allah yakiɗen annabijo Muhammadu Allah yakiɗen annabijo Muhammadu wonɓe nder genale meɗen Allah laamiɗo hinnoɓe yafoɓe wonɓe nder genale men Allah hinnoɓe yafoɓe wonɓe nder genale men Allah hinnoɓe yafoɓe saroji en men wedditiɓe nder genale munen Allah ɓeddana ɓe wedditare Allah ɓeddana ɓe misali wato sew e nder walanɗe maɓɓe Allah bo ɓeddana ɓe misali wato hinno e jawmiɓe Allah ɓeddana ɓe ɓattam e annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah laamiɗo bo barkiɗina zurriyaji maɓɓe Allah bo misali tokkinen ɓe nder imanu Allah jaɓan en suumayeje men Allah jaɓan en alkaweje men Allah jaɓan en tasbeje men Allah jaɓan en ibadaji men luttuɗi shuuɗi ɗiɗi suuɗuɗen e ko banginɗen fuu na dow riya barka annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah laamiɗo waɗɗum fuu majum ɗum dalila yardu e jawmi en e dalila cetogal annabijo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah yamɗitina ñawɓe meɗen Allah yafono en mayɓe meɗen Allah barkiɗina ko lutti e nder saroji en meɗen e nder ummatore annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah laamiɗo yajjina risku meɗen Allah humtana on muradu moɗon Allah tabitina en e dow lawol annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah barkiɗina bo ɓaade ndeɗo barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah waɗa ko nde watta fuu e dow misali lawol Allah ngol Allah waɗa ɗum fuu majum ɗum sew e cheikhujo meɗen Allah waɗa mbarjarrinde fuu e maako barka alhurmanu laaɗo Allah Allah hawtene maako e aljanna darussalam Allah fottinene maako e dargal e en sayi e mo saydi e meɗen barka alhurmanu laaɗo Allah kala ko wari fuu Allah jaɓan ɗum kala ko taari ɓaade nde fuu Allah jaɓan ɗum kala ko wari fuu Allah jaɓan ɗum kala ko tawa nder ɓaade nde fuu Allah jaɓan ɗum barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah barkiɗina gelle men Allah barkiɗina leddi men Allah jaabo du'aji meɗen bijahi habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin